ceerno alhaji mouhamadou seydou ba o feeñi e aduna ko wuro wiitengo Cikiti e nder Fouta Toro, commune Ɓokki Jalluɓe, département Podor, région Saint-Louis e nder leydi Sénégal, hitande 1900. inde baba makko mo innirimo ko inde nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam wiyetende Mouhamadou Siraji, nde wonno ene heewi ko jimanno e deftere wiyetende Dalailul Khayrati. koye ɗum hakkille makko nangi inde nde o jogui anniya kala nde Allah hokkimo ɓiɗɗo gorko o inniro ɗum nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam. jinnaɗo makko gorko ene wiye ceerno Seydou Alpha Hamme Ba laslinere ina askine e bosiyaɓe. jinnaɗo makko debbo o wiyete ko sohna Hawli Mamadou Ba, ko ɗon e Cikkiti o jeeya. omo askine e yirlaɓe heɓɓiyaɓe law ofiri e jinnaɓe makko faadi Ganguel Soule. ɓe koddoy toon e Cheikh Moussa Camara nde nene makko rutti e joomum tawi omo yaari duuɓi